eyyi caggal ɗum so tawi ganduɗa ma neɗɗo ɗo wonde ko wayno keesi musanki ɗum ko jomum ƴewata ko dombon goto ne godi ene wiye dombon ngata wutta jomum duppo kon hakon koña ha wonta ƴulmere on saaha noon ganduɗa ma jomum nirka ɗum ha ɗara ha wonta ndondi ha wonta conal ɗarkal no pamirta wadda e carte ene mooma e keesi wonande keesi musanke ɗe waɗa ene mooma hen eyyi iwat ha laaɓa so ɗum ala jomum ƴeewa lekki goti ne woodi wiye kode bamɗi to tawi arti e banggue keesi musanki walla wofde musore jomum tarone muusa ene tarone wuula iwat ha laaɓa ƴettude fof yalawade barke eyyi caggal ɗum so tawi ganduɗa hoorema huuli luttede caggal wonande ganduɗa hoorema joom sognajo aɗa andi ka jalto kono aɗa huuli luttede caggal gila goɗɗo lomtadema caggal e joom suudu ma ko ƴewata ko kullon goto no godi ne mbiye bamguel silloɓe kullon tokson tan hani sa wi ko taw ko tikkude ko kowjel tan wiye bamguel silloɓe eyyi on saaha noon ƴeewa limsel danewel tan kabɓa e damal suudu eyyi ligga ɗum e damal suudu kala gorko natɗo ɗon wonta gorko ha yalta hay so waɗi man awite wonta gorko ha yalta eyyi ƴettu ɗum fof yalawade barke eyyi to paɗen koye Allah haali banggue ko fate ubbere galle ko fate banggue dowla holko jomum ƴewata so tawi a dañi ganduɗa hoorema sebre ɓokki barki neɗɗo ceeɓe ɓokki barki neɗɗo ɗum ene ɗo de ene ɗo ɓiɗɗo fof yoran sa heeɓi sebre ɓokki barki neɗɗo on saaha ganduɗa hoorema ƴeewa kala façon gawri ƴeewa ɗum ha daña hen ko yoni guila e nebemeje en hayso ko boor guila e boor en sokkola en foof kala kene ñaame no pamirta e lijumaji en ha e liɗɗi jorɗi foof on saaha ndendina ha ganduɗa kadi woni ko yoni eyyi kadi fof kadi ko seeɗa tan gaddirta jubbande tan kala ko wawi wonde noon to banggue gaweje to ko jubbangel tan wonata eyyi ha daña hen hankkadi ko yoni on saaha ƴeewa ndamdi purdi ƴewata so tawi a dañi ɗum ndamdi taw haydara jillani ko purdi noon mbimi taw haydara jillani on saaha noon ƴeewa kirsowo bawɗo taw kadi ko kuto bawɗo sortetake ngurgu sortetake ko ɓoorete so tawi ngurgu ɓorama taw ngurgu yulani on saaha ko kemnoɗa ko a rendini ko foof mbatta koye nder nguru he taw a haɓɓi koyɗe ɗe haɓɓi foof ha heddo dande nde to guttirta ɗum nanna tan bagage o foof kabɓa ha tiiɗa eyyi mbaɗa toon sebre ɓokki nde nanna nder ɗum ko hubbere galle wande fayida eyyi gacca ha koyɗe taaƴa gasa hakkude galle aɗa Allah aɗa e asa guila ñalawma ni eyyi a ɓatina leggal tan jiiɗi fof siga ko leggal mbattaɗo taw wona leggal gasa ha luggiɗa ƴeewa ganduɗa hoorema e gacca ha koyɗe taaƴa so tawi an kadi andi ɗo sa ari hen hay goto ganduɗa ma wawata yiidema taw noon ngurgu a wuttino ngu hangu ŋeeri on saaha taw haɓɓi ha tiiɗi nanna ɗum e nder gaska he sa nanni hen ha paari gubbirta noon ko dote gubbirta a puusat tan leydi ndi ene naata e gaska he puusa leydi ndi naata e gaska he ha ganda timmi ha ganda hankkadi gaska hankkadi gasi on saaha noon ƴeewa hayre teddude pawa e dow hen inchallah kala jibinaɗo ɗon e galle he o wonat joom inde kala jibinaɗo e galle he ko joom inde wonata o wonat dowluɗo eyyi caggal ɗum kadi so tawi ɗum ala e nder ɗeɗon ceɓɓe sa heeɓi sebre wotere tan mbaɗa e pot Nescafé e on saaha noon ƴeewa e gawri suuna gasa e damal katane to natirte tan no pamirta walla tan ɗo takko katane gasa tan ha lugguiɗa nana ɗon pooɗo inchallah galle o kadi gandata hoorema ɓankata ko ñaame eyyi kene saggine kam
ñande fof kam inchallah gandama jeng wuɓɓat eyyi ɗum kadi ƴettuɗo fof yalawden barke eyyi to banggue ganduɗa hoorema ubbere heddino ko a faati e banggue ndenka jomum ƴewata ko burlaji nayyi burlaji nayyi weer burel fof noon jomum waɗata ko kaaƴe temedere taw noon a limi kaaƴe ɗe guila nannande burele ha timma temedere on saaha nanna e burel a andi kam oɗo burel waɗi ko kaaƴe temedere mbaɗa ka lima kadi kaaƴe goɗɗe ha wona temedere nanna kadi e burel ha timma burlaji nayyi koñuji nayyi galle ɗi koñuji nayyi ɗo ganduɗa tan ɗo ko nokkuji nayyi tan wawi wonde taw to banggue galto galle noon ne waɗa angle uji tati walla angle uji ɗiɗi ni ga eyyi kono noon so wonti ko koñuji nayyi walla hayso tawi angle uji ɗi kanƴi fof kadi aussi ɗo kuccit e galle he no pamirta eyyi yo won tan sengoji nayyi kala gaska ka gasɗa noon a wuurat ɗum gaska wuurat so tawi a nani burel o taw hunde ko ne huccite e galle he kadi burlaji ɗi guddetake burlaji ɗi cukketake eyyi gubba ha heddo hunde ko ha heddo hen hunde ko so yiiɗi mbaɗa hen ciment kono noon hunde ko kam uddetake tawa nanna hendu ɗum de kam kala gadduɗo golle e nder on galle kala garduɗo ɗon tan koyngal bongal ala ɗum nafata nafinoɗomo ɗum nafatamo eyyi kala gadduɗo hunde e on galle yadarde koye reedu hewndu kala nde waktu era renduɓe taw ɓudde eyyi so tawi o tubani ganduɗa hoorema ɗum accatamo kadi ne kala nde rendu ƴufirta ni ndu fiyata gurdullo gurdullo comme no kaaƴe ɗe goniri e nder burlaji he ni no rendu wayata eyyi so tawi tubani tan kay o paari so ari noon ganduɗa hoorema ko burlaji ɗi guittete oto andu kanƴe foof juppe e horde so yippama e horde ene waɗe hayso ko poti ndiyam kanƴe foof kaaƴe ɗe foof ha leppida ɗam ɗon ndiyam siiwe o rokke o yara kono noon ɗum weeɓani ƴettude fof yalawden barke on calminama on juurama mbiya moƴƴere Allah e moon ko musidɗo Moustapha rewna ɗo saaha goɗɗo kadi inchallah kene faala tan ɗum tagui en dippani tan e dente tigui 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 calminama